Assalamu alaikum. Haray me wuri kam fop la landi stay do jam. Allah taw haray do jam. Vraiment c'est pas facile. Piji di no satti. Jama la ginen andite migito de fota. Wana goddo woni huude dum do kono woni huude dum do hore modon. Si tayno ko seludane lamino hara ko alaji seludane lami be huwirta onni. Si alaji seludale ardike lagine deje lagine butta e bibbe ni fop yafondira. Me tanki ko Mamadi Doumbouya o klam makko momi yido be fokkitaado haynok be holori be dolugol jamaw tanki ko be do jogiti lendi lagine yarata e subutata min mede andi hunde wotere siko sellu lami leydi ni ndi buttay lagine wawi buttude usayde sellu dale lami ko ma acce alaji sellu dale lamo lagine alaji sellu dale ko ma be lamo lagine ndraren lagine no sanzirtano no yawiri ko alaji seludale to wawata lamade hande lagine deja c'est vrai si be ni on potto nani kadi be arabe banto rewbe be piya rewbe be yana yore rewbe be hina yobe iwdo no be yiro ko be rewbe be yawno be geje yo votambe ko be rewbe be yawno be batti fi yo votambe yo ko nyawlbe mbudi ko be wallini mbudi ka banque mbudi mu hetake be ara do kadi ko be hoccito to do kadi ko suuma yoni arde do ni dans quelques jours be arabe pira be ni be radobe lagine hewti nokkugo ko tawata no hulbini wattane hila moja lagine wawi buttude développer de usayde laji seludale lami woton comparu incomparable woton ebbindir himbe ben ebbindirtake Mamadi Doumbouya odo neddo mo hunata adi on ardintake neddo mo wowlata ko wadata on ardintake leydi akken geren gerote din fo ni fino alaji seludale lamoro lagen so yidon tampude don piede bibbe mo no fellede bibbe mo no warede ko bay ko lamu militaire ni silamu si tawi ngu andi ngu wona légitime ngu buttinta jama buttinta en fofata be fofata memmini do be nangay bele be wata nangude fu be wata piide fu be wata nabude fu maison centrale lagine say lagine buttay si tawi lagine deje lagine développer ko mabe acca lagi soldale lamu lagine haysi ko manda goto parce que mo doa lamade lagine o gagné que 2010 o munyike 2015 2020 sitayno nane do yurmetedo no hanno joni sendino lakene mais toujours be yarande be hakkille bay non be ala famude o yigo yewtere mabbe ni États-Unis ko be yikon be wi hande kadi be andi ko honnu gerdete fiyo be hendo lamu parce que avec les dictateurs africains là si tawi a hollibe a wadi discours ma manifestation be ala remarquude hande kadi be andi ko woni voilà on famika donc wattane hila moƴƴa hidon puusude do piiji hidon wada ede do piiji wona sago ami wona sago goto ko non wadi wadde dum do horem parce que fi yon ko non yi kadi votani ma ko non nyawli be mbudi fewndo do kadi be arde be dola on kadi do continue ni ko laamu sorini ko laamu tedda pade ko laamu gunundani ko laamu wombe dowlude jamaaw Mamadi Doumbouya ko golle makko den non e kanko klama ko fop so yibe jodi do be alambuudi koye moɗon ɓe fewtata onon e patron ɓe Madina e opérateur économique ɓe fewtata e muɗum julaɓe ɓe inna e walluɓe ko parce que ɓe ɓitti woni sina ɗum hana junneɓi ko senirde yani watan tawtu kala ko ente o yiɓe piyande on ɓe nangande on ɓe wuwde on ko ɓe faala ko ɓayna alaji seludale laami alaji seludalen kaka ɓernde makko seɗa ɗi jama lagine on kaka ɓernde makko woni mo yurmete jama on o waɗa e lagine leydi nunɗudi o jogitoto ɓiɓɓe leydi fof ɓe yafodira fi développement leydi meɗen ni ɓeɗo na ɗum ɓe faala si wona ɗum neeɓi koye men tandi juuɗe pour faire dialogue inclusive ɓe sali pat siɗaɗi ɓe di siɗi confisgol pouvoir o innuɗo kala itteɓe ɗon ɓe innayi ɓe adoto Allah e balle on tigi de alors que noon hande kadi ko waɗata kon waɗi on faami voilà fewndo ɗo clown ara kon tawkun en ko terrain ɓeɗo wata arde trasanen ko tippen trasanen ko yeten pour quelle raison wattanila moƴƴa lagine si ɓuttay si deƴay si développay si nunɗal waɗay si famodiral waɗay ko maɓe acca lagi seludale laamo lagine dareno ɓe piilide rewɓe dareno ɓe bandorade rewɓe nder lagine a sikkata ko ɗo ɓe mari droit maɓɓe on wonki banu adama no mari droit wurugol kala ko faala si teno hay ka leydi maɗa ɓuttina a tefa on sosojo tefa on maninkajo tefa on fori tefa on pullo si tawi ko memmini o ɓeɗo ɓe lanni laɓɓinande jama kamɓe woni homɓe ko laamu seeku ɓe faala artide alors que marsata ko wonno tan 58
wata wonde ɗo. Donc so ɓe sikki yimɓe waraɓe ɓen ka géré kure yonali ɓe yimɓe wonaɓe warede ɓen ka action yonali ɓe tawi toujours ɓe continue ko ɓe continue enen kadi immoɗen daroɗen fino soutenir Alaji Cellou Dalein haray sen soutenir Alaji Cellou Dalein en soutenir force vivant en wawa hettude laggine e dow jam moƴƴere watten laggine leydi nunɗudi leydi ko tawata en fof en fota e mayri leydi ko tawata jawle leydi ndin sendirta no duyra noon mais tanki ko clan militaire ɗo yimɓe ɓe felliti ɓe wona légitime ɓe ɓuttinta ɓe salata jama on koni ɓe wayri ɓe piya on ɗo e hoore toñe ɓe jaggoto on ɗo e hoore nina mani tum donc wattane ila moƴƴa ko laamu suuri onon ɓe won ɓe inde ɗo alternative on goto ala sina Mamadi onon ɓe won ɓe inde ɗo solution lagginen ko Mamadi awayino solution laggine on tawi ko pigol yimɓe ɓen wara ɗum no hiɗon yiide ni si tawi kon fellugol hiɗon yiide ni si tawi kon kidnappede hiɗon yiide ɗum ni goto susta wolde gonga hay innutugol Mamadi Doumbouya si tawi ko laggine wonda seɗa yewtude goɗɗo ɓe susta jamais ay mentionnugo innugol ɗum CNRD ɓe susta ma GMD ɓe susta no hulɓini have éduquerol wattani ila moƴƴa laggine si numɗay peewal waɗay laggine développé ko ma Alaji Cellou Dalein laamu laggine sina ɗum hay e nok hay koya hay 36 en yata wattani ila moƴƴa walla newna en Alaji Cellou Dalein ardo laggine Alaji Cellou Dalein ko neɗɗo fewuɗo hiɗanɗo jama laggine o yurmede ko neɗɗo yurmeteɗo sina ɗum o muñatano ko laaɓi tati ko neɗɗo mo falaka hibbude ƴiƴan guine mais vi ke ɓayɓe ɗo ɓe yii ɓe holli jama on sukaɓen ka age ɓay ko pinka ɓe ari ɓe ittude Alpha Condé ɓeɗo kadi ɓe holli ko pinka tata ɓe ɗon ala probléme mahin tum haray meɗen tandi juuɗe e jama on fof ɓe wallito jama on force vive yoɓe wallito force vive so ɓe wallitika force vive are no moƴƴa kañum kadi no créa yo jama on yew participa mo 1000 francs yawanaka mo 1500 yawanaka mo 5000 yawanaka mo 10 000 mo 100 000 mo 1 million mo 5 millions yawanaka mo kala ko yiɓuɗa wo no wawi wadde ko seeɗa hara en libéri leydi meɗen ni e juuɗe ɗi bandiji ɗo iɗon andi hunde heɓortani wakkiloɗen en fof meɗen donodiren juuɗe meɗen en fewno ka fewdiɗen ɗo e ɓurde ɗo kadi par ce que hunde no nde yaari taw ko non nde teddirta so tawi ɓeɗo ɓe décidi wonugol ɗo ha 2040 ɓe ko sama kala ɓe jokki ma ɓe décidi wonugol ɗo 7 ans ko sama kala ɓe jokki haray ko noon walla newno Alaji Cellou Dalein laamu laggine ko neɗɗo fewɗo yurmeteɗo falanaɗo jama laggine on moƴƴere